ko adi fof eɗen jaafno yimɓe jama o par ce que nde garɗen joni tawɗen koye waktu gueeƴe eɓe juula mi yiɗi no micro ji daro kono taw waji ɓe jeehi yeeso en mbaɗi perturbé seeɗa juulumaɓe ɗum noon eɗen jaafnoɓe kala ko duwa toon kadi yo Allah jaabo ko wona ɗum ko mi salmini on onon fof bandiraɓe jooɗiɓe ɗo henna ɓe keɓani arde ɗo fof suka e mawɗo debbo e gorko moni fof indi mum e yettode mum ko weltare tan e jarnade on ko wiyete ko ni tigui wayanno mi weltima no feewi no feewi no feewi oɗon gandi noon ko paɗen ɗo e dow mum mi junnata ko hen no feewi tawde jammini ma en dañ temps haalde yañade hen no feewi paɗen ɗo koye woote législative woni suɓade député oɗon gandi enen fof ko parti goto gonoɗen ko APR enen fof jaggannoɗen ko Macky Sall koye Macky Sall liggottonoɗen nde mandaji makko gasi par ce que laawol wi ko yo wat mandaji ɗiɗi tati ala kanko hoore makko wino o watta mandaji tati o suɓani en Amadou Ba Allah andi kadi ko suuɓi ko woni hewɓe ni ko on hakkille mumen jagguno on jiino élection présidentielle o yaari ni sakken ɗo janfaji kewɗi mbaɗi hen ha candidat men gagnama sukaɓe wonɓe ɗo ɓe joni jooɗima alors ɗum noon tawde ɓenni ala ko mbawɗen hen hankkadi mata ko ɓen Allah lammini kono noon wonno mbawɗen oncirde ko oñi ko par ce que guila ɓe laami ha joni son batti hen hakkille koko oñi tan ko on jata ɗum noon koye assemblée nationale mboɗo wawi waɗande ɗum sute gueɗel gotel tan mi yiiɗa jurnade hande liggotonoɓe feeraɓe waɗi joni lebbi 5 walla 6 ɓe joɓaka guila oɗo régime ari ha hande ɗum koko waɗa bloqué laabi liggeyaji ene foti en waɗetanoɗo e diwan e fof koko dari ɗum fof e nder campagne he ma en gar yañade hen no fewi so Allah jaaɓi Amadou Kane Amadou Kane Amadou Kane Amadou Kane Amadou Kane Amadou Kane Amadou Ba Amadou Kane Amadou Ba Amadou Kane ko jiiɗen joni e kuuɗo laamu puɗɗiɗen hulde ɗum caftirten ɗum tan ko dañde majorité assemblée nationale noon woni député ji ko ɗum garɗen suɓade joni Sénégal he foof département men noon ko député ji ɗiɗi jogui département Matam ko député ji ɗiɗi jogui département Ranérou député goto woni député ji 5 e région Matam département ji 3 hen ɗiɗi moni fof ko député ji ɗiɗi oyo ko député goto woni député ji 5 ko ɗum cuɓotoɗen ɗo henna ko hono ɗum kadi watte e Sénégal foof pour safrude ko mbimi en ɗo ko kulɗen en kuuɗo laamu kesu noon
il faut que dañen ko tuuba wiyata majorité ko, c'est à dire ɓuuren heewde député ji meɗen ɓuura heewde to assemblée nationale to. So député ji men keewi toon tan kala kene waɗe ma namne ɗen, kadi wona ko ɓe mbela tan ɓe mbaɗata soɓe jiiɗi wadde hunde so en fewnitake ɗe mbawi salade. Gouvernement mbaɗeteɗo aussi sen ke ɓuuri heewde député ji to assemblée nationale to labudde naten e gouvernement he. ɗum noon enen fof ma dokkodiren junngo liggoɗen beele eɗen daña majorité. Enen fof mo Macky Sall subino koye mum gonɗuɗen no mbinomi joni ni ko caggal mum tan jamfa woni hen ha o gañama, kono ko haalpular wiyata ko tan ko wuuri kono rufani wurtata ɗum noon ko dañde men majorité assemblée nationale haade 2029 nawen mo palais présidentiel. ɗum noon ko ɗum jinmi bandiraɓe tinnon en hen hande kam ko salminde on tan e yettin e juurade on e yafnade on ndeɗo tampere e jarnade on kadi ko mbaɗɗon ko guila kiiɗa hande oɗon ɗo ɗeɗo balɗe noon ma en gonɗo ha nde élection waɗata ɗo nde 17 so Allah jaaɓi ñande fof ma en jiidu ñande fof ma en jewti ko fate parti meɗen. On jarama.